London. Tardi. Ayde hande tardi don seede. Tardi ge. Wonnon wonko Musa men hanano min. Ndegi hande tardi non seede. Andi so école aji wi en mamta. Gore amen fu en hewno haalne ya haalne jinnam mun. Pour ko sodiri kabirdi. So melene wawa jangude. Sona dum a wara jangude alay sago ma keba kabirde janga. Dum won ko tardino min ton. Haalnam dum non. Andi minen alaro ko mbawmi haaldum sona an mi haalamma wallahi ham kadi kalna baba eyi aɗa wawi haalande baba kadi ni kadi amma jan jikkumu Ala joni. tes mi heɓani ɗum kadi nene ganduɗa hay nokkum wawi janggude alay sago kam mi heeɓa ɗum Joni kay mi jagganta so bam maari sala jaɓi. eyyi Mami hollumo sodamma. wallam de ɗum de jimmi de meeɗa lumon wayni metto Ala biru soda. subaka ha joni neɗɗo dartoy awdi daña ɗum ñalle mum Ñalle ɗum ñalli ka ɗum ñalli ɗon mbaɗum tampe horum gay mawɗo alhamdulillah jam. an koye jikko anda ñantimo koye Ayi de. i marka jaɗoto yumma Eyi komi jangote nenam kay. wonama selli Mo selle on e jam. jam tan tabarikalla Mawɗum ni. ayi awdi daroynomi de Awdi. mi heeɓi awdi waalo hay dene ɗe mi heeɓi min mi heeɓi hay dende ɗum ɗo joni so Allah jaaɓi Eyi. ma en guuren hikka guuren kadi mo wuuri so Allah jaaɓi dende tan ɓawi Dejjen ka. sikki awdiri moƴƴi de waɗa hay ñebbe ɗayi Min haalani haala awdi jawumi ga. Fasil ko yano école. O wi musée makko woni windinimo pour ko foti jangguirde hikka. Ɗum noon bagage o neni mi holluma. i an dikko an kam assalamu aleykum min ka ayi ko mbaɗami ɗum ɗo Pour connamo bagage ko jangguirde hikka. école Eyi. siko noon mbiyata ko Basiru yomi sodan ɗum jalo e luugal mbiɗa yiɗimo noon mbiɗa horsinimo kono noon ɓurmi yiɗandemo noon ko luugal e jalo min ɓiyam ko waalo tan wonata Mbiɗa haalama hen gueɗel gotel. Woni? Basiru o joɗani waalde. Basiru janggat. An a janggani kay Basiru kam yo janggu. ɗum no fonno tawni Namdom. Basiru no fonno no kañum de ko uña tati la ilaha illallah uña tati aha uña tati ene keeɓa luugal ene keeɓa jalle ɗiɗi jalo ma e jalo tati jalo yumma Min kam Wona. haalam heewani hen. Min kam mbimami Basiru o jolani waalo. Min de kam jimmi ko Basiru o jangga. Kono jolala waalo o jolani waalo. an kam ko min resma walla ko an resi kam An risi kam kono Basiru kam yo janggu an a wadde ko janggani min kam. resma wadde udditam Basiru janggani hande janggani janggo point c'est tout nanguɗo Min nano kalmami ko mbimi Basiru janggan ko o janggan. ko aɗon jimmi wiidema Eyi. bonomo ya lawolam min a resani ko min resma Basiru o janggani hikka o janggani mo wuuri kadi so ɗum wenni o dawa walla an jetta gallam walla o yetta gallam Min de o mbimami o janggan ko o janggan. bisimilla so tawi ma laaɓa Janggan de an a janggani ko joni Basiru janggan. bisimilla ina laaɓa Eyi. Wona dañi ko bamma haali o kam. aha nene mi nani kadi mi nani ko haali ko kono min andi ko ɓurnimi jimmi ko kuntodira e makko andi kanko woni hande joom galle kanko woni mawɗo galle kanko woni jinnaɗo e mimi sikki ko caggal makko tan mbawami rewde annene ko caggal makko tan mbawata rewde kono sen mbi tan eɗen pondiri e makko comme nani tan ene wawi addude haala wadde ɗum noon haali ko noon yo fundirde e makko tan mbaɗa ɗum keɓa e makko comme ɗum noon sona ɗum noon omo wawi lawrade ɗo ayi o yaltinimi jangde laawa gorol minnemi hay ko ponnomi kam ɗo o mbasi heɓde ɗum ayi kanko ko omo laawi tan Mbimi a ko mbimami a janggan ko a janggan hayso kawma Amadou mamma en mi yaha mi ƴeewma mbeɗen mboɗuma a jang mbimami a janggan ko a janggan janggude kay a janggan tawi kanko o janggani kay kono an a janggan kamɓe ko guesa tan wawa tan wawa tan ko tottiraki kono an a janggan jangguinde nde ne moƴƴi jangguinde kam ne moƴƴi kanko ɓe janggani ko waalo tan waalo mo mani sa ñaami gow hikka mo wuuri seddema gow jangga jangguinde nde gasata mbimami a janggan ko a janggan est ce que oɗo ɓat hakkille arɗo guil subaka tan neɗɗo toon ko janggueyo janggo kam neɗɗo kam ara ƴownama ko woni hen mi anda ko kay o kay mi anda fof woni e makko ɗum ɗo mi anda fof ko winde hen Basiru nam baba aɗa gay baboyam hormar yawno noon yawno ko jaam ko jaam tan baboyam aɗon jimmi wiide o aɗa yiya noddanam Amadou Sow guiji gorko o eyyi mbiyamo yo aro jangganami leytoɗo baboyam Amadou Sow e mbiɗa winda ɗo kayit mi anda ko winda hen o aro jangganami ɗum eyyi mom noddumo joni yawno gara woto dar toon de est ce que e Amadou
Eh, bas. Ça va? Ça va no mbaɗa? Alzeli. Ça va bien. Mbaɗa tambere? Mawɗum ni. An mbaɗan kañi sen ni? Jahannomi ko to ko to bitikaji to wonko jinnomi toon seeɗa. Min hooram ni ni. Eh. Kala mon paano bam nanno ham yimi yami ma yarto. Ah, O yimi yami no dumara mo jege ma mala hay. seeɗele jehen ha para somi pari mi yami ƴeewoya crédit quoi. Bam yimo. Salam Eh. Baba Sam. Amadou no mbaɗɗa No mbaɗa e Arseli mawɗum ni. waɗa e golle Jam tani. bisimilla baba em Mawɗum ni. bisimilla jawni galle mon kam Mawɗum ni. Amadou min de ko jam tan Eyi. mbiɗom ɗo winda kayit guila suba ha joni mi anda ko woni hen joni ballam jangganama ɗum mi anda ko woni aɗen minen ko waloji ɗi tan ɗum woni kabaruji ɗi i mi yii ko woni hen ko. ko kombi Hayda. i Amadou argay neɗɗo kay wattani leydi tan yaha jooɗo kalnam ko kewi i neɗɗo wandani Ay somi humpitade ko woni e lettere ko. ɗum kay noddirmami Amadou Ɗum ala caɗele. haalnam Kono wonko adi ɗum. ko waɗi ɗum So tawi a yii mi jangi lettere o. Mi andi ko woni hen ko mi hokkitima. a Wonko ɗum haali. ko haali ko Amadou ɗum jimmi anduɗa anani An Baba Sam. Komin nanɗo ka nanguɗo Basiru. Aɗa wi ɗum yo yaltu jang. Aɗa farini ɗum paale. walam ɓuurani yam jangde min Hey. Amadou. Hey joni. Wona en jahani hay nokku a yi goƴo mum. eyyi Joni a heeɓi lettre. A nelimo yo noddam. Pour mi jangganma. Min so baba mi waɗi no mbaɗɗa ni de kam a janggantaki lettre. eyi Amadou min komi gorko mawɗo kelifaɓe mi noddimi wima ya haalnam ko woni hen haalnam ko woni hen haalnam ko woni hen ko mimi Eyyi joni aɗa andi ko wawi wonde hen. eyyi Basiru no wawi janggandema lettre o min gomi ko yiyade mbiɗa ƴeewa crédit quoi. Basir jangani la ilaha illallah Amadou ko fasalomi ne wona ɗum wiyete suwaɓe joni ngala neti baba nan babo yam Baba kalanda Amadou ko fof mi nani. i to gonoɗa Wallahi ɗo jonni fof kay. aɗa hetto min Baba Amadou ko toppiraɗo. i jangan ka haala ko woni Amadou toppiraɗo. Ay ɗum ko wonnayno ko. nam Fof mbaɗen ɗum baba. Kono Amadou ko toppiraɗo. i an Basir no gandirɗa ɗum a janggay Baba mboɗo jangge sinno ko seeɗa. Ay ko woni ɗo andi holko mbi. eyyi Mi anda sa tiski en meeɗi ɗannade France. mi meeɗi mantula zoli Woyi noon. to gonnomi E gartuɗa ɗo mbiɗa ka diwaɗo. Hakke ma anje tubankore. mi yiɗanomi no fewi de kam Hay sinno ko balɗe ɗiɗi ligguira tan ko. ɗum ɓe mbi ko hay sinno ko balɗe ɗiɗi ligguirade eyyi ma yoɓi ɗum te baba ɗum ko kaas kewɗo woni ɗo aha kono ay ko addanma yaade noddede Amadou ko sa waɗino yam ɗum ene moƴƴi ha may ay ni wonde ñande nde gaari ɗo mbi musa amen wi ya sonnam bagage mbiɗa ka sodani kadi weddam guesa mais andu ɗum ɗo tawino ko goɗɗo wonno janggam ma ɗum ene wawi hay fiire min tiñagal no kalis ma to bama noon baba jafoɗa tinne toppide suhaɓe fadde jangde Basiram jafoɗa ko ɗum woni Basiram yo Allah junnu balle ma babo yam somi andino ɗum ɗo ko anandi kay mi wiyatama andi kay mi añanima sa mbiɗa wima walo ko hen guurden kono Basir so Allah jaaɓi an ma janggu te cohlugo mbeɗa heeɓa ko wajiɓe keɓata ko manda wiyata ko bague mi anda mbeɗa heeɓa ɗum kadi so Allah jaaɓi jabri saabu nelaɗo mbiɗa wasi o bandiraɓe sigilaɓe min de Samba kam mi diwi jangde kono Basir ma janggu kadi mbiɗa wasi o ɓiɓɓe fuutankoɓe kala babiraɗo fuutanke yo toppito ɓiyum jangga toppiɗen suwaɓe jangga jangde ko nafoore meɗen jangde sa janggade hay batte ala gonɗa min de so Allah jaaɓi yo Allah hokkam nde janguirmi ɓiɓɓam fof jangga